Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Derɗiraaɓe wondaaɓe mi silmini dow moɗon, mi hofni on mi waɗani on barka. Ɗum derɗiraawo moɗon Adamu Jibrilla mo Kuugal Fulako TV. Daidai laawol ngol on tokkata on yaha on installa kala application je sali installugo fu ha téléphone moɗon. Arande mai ni en nasta nder Play Store mi holla on daidai kuje man ɓurna ɗum ɗo dama himɓe. Foti a yerɓa application aɗo mari haaje majum ɗum sala joɗugo. Foti a yaha telecharge application ngal Chrome ɗum sala joɗugo. A habdani a installa application man ɗum sala. Daidai to a nasti a waɗi ɗo man ɗo a désactive ɗum ni wartan kala daidai application fu joɗan ha téléphone maɗa. Arande mai ni en wara en nasta ha nder daidai application Play Store. To en nasti nder Play Store meɗen banni sai en wara ha ɗo. To en kliki dow ɗo banni ɗo sai en wara ha windi Play Protect. Nda Play Protect man ha ɗo. Nora en klika dow Play Protect. To waddani en banni sai en wara ha dow ha en yiyata bana parametre ɗo en wara en klika dow ton banni. To en kliki en tawan toɓɓe ɗe ɗo ɗiɗi fu ɗo active sai en wara en désactiva ɗe banni. To en désactiva man ɓe hollan en ko ma je en waɗi ha téléphone meɗen ko bo empreinte. To en waɗi banni en désactive ni hala timmi. Wala application je salata joɗugo ha téléphone maɗa derɗiraawo. To ni téléphone maɗa ɗo mari babal hewai kala application fu joɗan a wala saɗirma fere. On yettama derɗiraaɓe, on yelanama khairu. E habde partage video mai e nonnon on abona ha sen Kuugal Fulako TV. E nonnon derɗiraaɓe habde to on laari video ɗo on hosa wakkati seɗɗa on waɗanangol gem. On waɗanangol gem tan derɗiraaɓe. E nonnon ƴamol je on mari fu on asana min ha commentaire inchallah min wawan min reponda on. On yettama. Wassalamu alaikum.